weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to mbotto to feeralla to mbaña to dabbe to dabbana to jawaldi to ñaabina to gurela cooga to hijaja to tampidaro to atena to bourgouduna to lewe to rufi awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba so to beelel gawdi wuura nayyi ha to galle ceerno mamadou maliga tuko wele to mbahe ko taari ɗum kala ene jiya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani seti mum yanoɓe waɗoyde inauguré projet ji kewɗi toon no addi bo ɓe gatti aljuma hanki o e nder nakcota lamorgo leydi ndi to leydi Sénégal Macky Sall gonnoɗo tête de liste taksa wallu Sénégal o holliri tigui wonde o démissioni e wondemo sarɗiyanke o tawtottake kay jonde joɗotonde kay ko fati udduda gola suudu saɓeji ɗamino wadde ñande ɗiɗi lewru décembre to leydi lomtimo noon e oɗo saaha joni ko biteɗo Abdou Mbow to leydi Mali Abdoulaye Maïga hoore jagorɗe leydi Mali o waɗi limogé fodde 30 fonctionnaire taw ko gollotonoɓe toon to primature ko ɓuuri hewde hen noon ko ɓen taw ko ɓattinoɓe Cukel Kokola Maïga kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to guerre hakkude Israël e leydi Liban nden ha to leydi Palestine to leydi Pakistan to leydi France bisimilla mone kirki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo welga wuuro jinneji ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo melga wuuro jinneji ene safra wonduɓe e kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en yawrana ɓeeɗo woyduɓe wonduɓe koyɗe muusoje koyɗe ɓuusoje keeceje muusoje keeceje e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldana ko balɗe tati a wiyat alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrana ɓeeɗo wonduɓe rafiji gorago ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leecce kala e on fannu mo jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto ko leɗɗe muuɗeteɗe keddiɗe ko leɗɗe urateɗe ɗe biyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrana ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko malaɗo wune ko jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji omo tawe oɗo saaha joni to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne jogui base to Dakar en tawi ɗon miñi ko no wiye Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ne tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 94 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo jogui base makko to Dagana Mauritanie ha to Rosso Mauritanie kala
to Dagana to Rosso Mauritanie saɗa yiɗi jokkodirde on base jokkodirta koye biteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro muɗum e téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kolla Abdouridou ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. Kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettude kabaruuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira capantati lewru juko walla lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji mon e demgal pular e sowte ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirɗen e gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie putorɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi e Mauritanie janoɗo toon to Nouadhibou woni capital économique leydi Mauritanie tawi nawnomo toon ko waɗoyde inauguré projet ji kewɗi taw ko projet ji développement e mbadi noon mawningol manditare wattore duuɓi 60 ko leydi Mauritanie heeɓi jeytari mo heeɓi tigui jeytari mum o kanko hoorejo leydi ndi noon e délégation makko ɓe o yadno ɓe garti aljuma hanki o nder Nouakchott lamorgo leydi makko o yahano toon goto noon omo yadno e sete timmuɗo e nder hen tawe hen nani Wula Shodoga kañum woni ministre chargé du cabinet du président de la république wondude Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie wondude e biyeteɗo Amal Mintou Mawlouda on ko ministre de l'hydraulique et de l'assainissement woni dijje jagogal kalfinare ko fati dijje sénare wondude e biyeteɗo Cheikh Abdallah Bedde on ko kañum woni gardiɗo catala bitegal Tazoura e biyeteɗo Salah Wula Dahmash on ko chargé de mission à la présidence de la République wondude e Mohamed Mahmoud Emad e goɗɗo ne
e Sidi Wula Moulay Zeyna ɗiɗo kala noon ko conseiller ji à la présidence de la République e El Hassan Wula Ahmed on ko kañum woni directeur protocole d'état ko ɓeɗo se oɗo sete woni ɓe o yaaduno toon to Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kaggulade woni port taw ko port mo Tanit noon heeɓi suudu safriɗo walla mbiyen centre de santé kesso pula jaaduɗo e jamanu tawi komo hinde ONMT woni office national de la médecine du travail kala noon gollotoɗo e nder port mo Tanit o kala golloto toon so tawi kay sellani walla so tawi woodi ko heeɓi ɗum toon noon waɗa safaruji mum tawa kadi ko gratuité woni tawi alda e jobdi ko aljuma hanki o noon oɗon centre de santé woni suudu safrindu ndu waɗa inauguré tawi kadi ko mbadi mawningol koye mbadi mawningol manditare wattore duuɓi 64 ko gendi Mauritanie hemno jeytari mum ko biteɗo Mohamed Wulu Soydar kañum woni jaagogal kalfinagal ko fati e fonction publique et du travail e gollotoɓe e jagorgal kalfinaɗo ko fati awo e gueɗe tigi ko fati e poruji e ko fati e poruji hono biteɗo Vadela Wulu Siddati Wulu Ahmed Louli e wondude e gouverneur mo région de Inchiri hono biteɗo Idrissa Demba Korera ko kamɓe mbaɗo inauguré nduɗon suudu safrirdu centre de santé o noon tawe makko salle d'accueil woni tigui salle mawɗo no fewi jaɓɓotoɗo ɓen arɓe kayya wondude e bureau ji tati taw ko bureau ji consultation e fannuji kewɗi ɗi jiida ciirola wondude e salle des soins wondude e salle toɓe cellani gantirta ene tawe makko kadi logement tawi ko docteur ɓe to mbawata tigui hodde e nder makko ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Nouadhibou aljuma hanki o Mohamed Cheikh Al Ghazouani o waɗi inauguré toon to Nouadhibou station ɗiɗaɓo tawi ko Desalama woni station ittowo ndiyam kaɗɗam e nder maayo hango watta ɗum ndiyam belɗam ha wawa siwade e robinaji tawateɗi e nder Nouadhibou lobbudu yurmede oɗon station noon mbiɗon kañum woni ɗiɗaɓo kay tawi kadi o ari ko ɓeydude hattani kay yidde ƴettude peeje kay no Nouadhibou sertiri e ɗon ka ha laaɓi jaaru golle oɗon station noon ene qiime ha milliard uji ɗiɗi piccal jeegom taw ko haaliss goya e limore hinde nde tawi koppereji ɗe foof yalti koye jiifaji budget mo gouvernement mo leydi Mauritanie station noon koye peeje kay mbiɗen yidde kay yaltinde Nouadhibou ha laaɓa e ɗonka saabu kay omo ɓeyda production so tawti kay oɗo saaha joni omo ɓeyda kay fodde 5 métres cube kala ñalawma ɗum woni ko oɗon station waɗata traité itta ndiyam kaɗɗam watta ɗum ndiyam belɗam station noon ene alimenta kay omo alimenta boyli 9 wondude e réservoir uji ɗi wondi banduji ɗiɗi mawɗi no fewi tawi ɗin banduji ɗiɗi mawɗi réservoir uji hen goto kala ko 500 métres cube woni stockage mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen RAE woni autorité de régulation de Mauritanie ɓe teskima noon wonde kay société ji tawi ko opérateur uji télécommunication nder leydi Mauritanie wasde ɗumen moƴƴinde golle mumen e nder yoga e diwanuji e nder yoga e guure ha e nokkuji e nder leydi Mauritanie e laabi holto jahata kay réseau ma yahat ha laaɓa ha natta wawde hay hebde appel walla noddude ñande talata 26 lewru novembre gonɗen ɗu noon opérateur uji télécommunication ɗi ɗon pawama amanduji ɓuttino fewi ko wayno Matel ko wayno Mauritanie e Chingitel hay goto majjiddaɗani kanji kala noon ɓe tawama mone mabɓe foof ene jogui ngakkede mawde no fewi to banggue mum so tawi ko Mauritanie ɓen pawama amande mabɓe ko 3,3 million taw ko haaliss ogoya ilimore hinde de ene qiime ha million ha 7 en mbi qiime ha 7,85 million woni jeeɗiɗi piccal 65 million taw ko haaliss dollar kadi contrat mabɓe moɓe joguino walla mbiyana licence mabɓe moɓe joguino DG en cours gonɗo e moɓe kutorto e oɗo saaha joni oɗon licence ittama hen ustama hen lewru timmudu so tawi ko Matel kañum e fiyama amande 120 piccal 3 million taw ko haaliss oguya licence mabɓe ne mo DG moɓe joguino ustama hen lebbi ɗiɗi so tawi ko Chingitel kañum ne fiyama amande ne yoɓa 100,2 million taw ko haaliss oguya licence uji mabɓe ɗi ɓe joguino ko fati DG on ittama hen lebbi tati ustama hen lebbi tati licence mabɓe moɓe jogui 3G on ustama hen lewru e licence mabɓe 4G moɓe jogui ustama hen lebbi ɗiɗi foof noon koye mbadi kay finition wasdeɓe moƴƴinde golle mabɓe ko fati kay e réseau ji appel aji ha e ko wani nonandi hen kala ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen aljuma hanki 29 lewru Jolala ko janguta ko wiɓe joguitiɓe taƴoɓe woni taƴoɓe kañuma waɗi sanga 8 heures
hakkunde wuro witengo kaya Bambaji hakkunde wuro witengo Bambaji e wuro witego Harakena be paddi non kambe bandi wuybe be paddi ko yahannobe dow laabi kay be jani e men be jani fodde capanɗe tato sagat neddo taw ko yahannobe hajuɓe mbawi yande e mumen be tetti dendagal ko jogino kala gele telefonaji men ha e kalisaji jogino e jobari men kala be tetti ha laabi be jaadi hen be jeehi laabi mabbe kambe wuybe non ko fedde wuybe non ko be fodde sagataɓe sappo tawi ko jogitiɓe ha teddi be pecci ko ya pecce ɗiɗi gam wadde guyka mabbe kay hano hanirta ni teskama noon e janguji ɗi mbaɗi ndi hay goto ɓe gañani hen hay goto kadi ɓe joɓaki fittade mum kono kam dendagal téléphone mabɓe e koppereje mabɓe ɓe jogino foof tettama ha laaɓi ɓe jaadi hen ko ɓuuri hewde noon e yanaɓeɓe ko yahannoɓe kay ko fate Guénaye walla wirwirde Guénaye walla wirwinde to nokku biteɗo Bambaji de gendarmerie brigade Saraya nde nani habaru o wawi notitade hen ko ɓuuri yawde e yaccade kono tawi ko wuyɓeɓe naati e soyne oɗo saaha joni oɗo saaha joni kay loskoji jaaƴi mbawi tigui udditede hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to falde falemme laamu leydi Sénégal nana darino dole mum ponno kay haɓade ɓen kay asoɓe kanŋe tawi tigui koye suuɗe woni clandestin en tawi kadi ko mbadi nde rewani lawol saabu kay ɓe teskima gasgol kanŋe ha tengtito banggue falembe ɓe bonna tigui dijjiɗe no fewi ɓe bonna environnement o kadi hano hannirta ni ko ɗum saabi noon dadiɓe leydi ndi nana darino dole mumen ponno haɓade ɗen gueɗe dadiɓe noon ɓe dadiɓe noon tawateɓe nder nden falde ɓe mbaɗi toon opération moɓe inniri on opération ɓe inniri ɗum ko kanu merengue ko dadiɓe noon tawateɓe de zone militaire numéro 4 kañumen mbaɗi oɗon opération ɓe mbanno opération noon ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru novembre ɗi gonɗen ɗo ɓe nangui toon sagataɓe hewɓe no fewi e tawa kadi ko ƴewannoɓe kanŋe to nokku biteɗo ñamaya noon tawe to banggue rewɓajo funnague to wiyete e Khosanto e nder région mo Falémé ɓe tetti toon noon matériel kewɗi no fewi ƴewirɗo kanŋe e motoji kewɗi wondude e groupe aji électrogène e matériel uji kewɗi goɗɗiɗi ɓe wayan ƴewannoɓe kanŋe joguino ɓe mbawi wadde ɗum saisi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen hono no mbiruɗen gardini kabaruji men Macky Sall gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal tawi kadi ko kañum wonno tedde liste wallu Sénégal e sungoji sarɗiyeji anticipé bannoɗi ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre 2024 coalition makko noon kañum arno ɗiɗaɓa kay caggal landa Pastef kanko Macky Sall noon holliri tigui wonde o waɗata siégé e nder so jodata koye e nder suudu sarɗiyeji ɗum o waɗi démissionné kay ha laaɓi ko fade wonde député o waɗi démissionné wonde député o tawtortaki noon jonde député ji arwanide tawa ko député ji kessi jonde mumen arwanide ɗaminide wadde ñande altine ɗiɗi lewru décembre dartodu 2024 o wi noon o windi ɗum noon koye hello makko Facebook e nder hen noon omo jarni kadi dendagal Sénégal naaɓe no didorno e darde men kay to banggue démocratie ha ɗiɗo sungoji mbawi rewde lawol hano hannirta ni ha tengti noon e ɓen taw ko jeeyaɓe coalition mo addino woni takku wallu Sénégal lomtotomo noon hollirama noon jani ɗi noon kewɗi holliri wonde lomtotomo kay ko biteɗo Abdou Mbow noon kañum wonno 9e position o wonno tigui ko position numéro 9 e nder liste taksaw wallu Sénégal ko on lomtoto Macky Sall ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen aljuma hanki nogas jeenayyi lewru jolal 2024 ko oto goto kañum sumi cumu kulɓinigo no fewi e dow autoroute à péage woni lawol jawgol taw ko joɓetengol tolno nokku biteɗo Diama Guéna tawi kadi ko essence AIBD ummade AIB fade Dakar ɗum noon waɗi ko ɗum saabima noon embouteillage mawɗo no fewi fodde kay kene wona 1 kilométre wawi tigui wadde embouteillage e bouchon ɗiɗon autoji ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali caggal kayde cukkela Kokola Maïga gonnoɗo hoore jaggoɗe laamu transition ngu leydi Mali caggal nde itta e golle mum ha laaɓi e caggal nde itta kay e gardigu primature mo leydi Mali lomtima ko biteɗo Abdoulaye Maïga noon fadani ha ɓooya ni saabu kay o riwi fodde 30 kene ɓuura 30 fonctionnaire taw ko
gollotnoɓe toon to primature woni tigui to to premier ministre to ko toon gollotno ko ɗum noon waɗi kay ɗum noon ɗo ngol diwgol on ɗi licence maji noon mbaɗi tigui ko guila ñande nogas joyi lewru novembre gonɗen ɗo waɗi noon yimɓe hewɓe wi kay koye dow lawol saabu kay ɓe kolliri omo foti ittude ɓena hewɓe taw ko tawetnoɓe toon woodi kadi hollirɓe wonde kay ittugol ɓeɗo yimɓe koko wiyete chasse aux sorcières woni tigui tawi kay ne wonno ɓuuri ittede ɓe kay ko ɓuuri hen hewde ko ɓuuri ɓe takkade cukkela walla ɓattade cukkela kokkola Mayga o suɓima noon kanko hoore jagoɗɗe kesso woni tigui hono Abdoulaye Mayga o suɓima conseiller technique du cabinet makko o suuɓi ko oɗo saaha joni ko biyeteɗo Sidi Bokoum on ko juriste o suɓima kadi biyeteɗo Oumar Sidi Sango on noon ko journaliste o nomama chargé des missions nomination ngaji kewɗi goɗɗi kadi mbawi wadde hen taw ko lomtiɓe e poste uji ittaɓe kay fodde capanɗe tato sagara ittaɓe e golle mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen justice mo leydi Mali waɗi saisi compte bancaire biyeteɗo compte uji bancaire biyeteɗo Bakary Togola noon ko kañuma ko waɗɗo ɗon tigui condamné yo yoɓ kay fodde milliard uji jeetati taw ko franc CFA yo yoɓa ɗum noon haaliss noon ko o yoɓata on haaliss noon on haaliss noon tawi tigui tawi on haaliss noon ko alhaali ko fati kay e coton kilti e coton taw ko remboursement woni tigui yoptude haaliss ɓen wiyeteɓe coton culti woni ɓen taw ko remanoɓe fedde remoɓe coton e nder leydi Mali ko compte makko noon waɗa saisi ko noon ko compte makko waɗa saisi noon ɗum o yadani hen ko ñande 3 lewru décembre 2024 juge commune mo Sissa Bamako addat tigui haala mum kay addat tigui yenne mum e haala mum ko fati oɗon alhaali saabu kay ko guila nogas jeeɗiɗi lewru août o ñawano omo yoɓa 8 milliards 579 millions 696 mille 161 mille francs CFA woni milliard uji jeetati e feccere ko foti yobde avocat ji makko noon mbaɗi recours beele kay compte mare kay ne waɗe ko laamu ngu waɗa ko wiyete mainlevé e saisi compte bancaire uji makko ko waɗa hen ko ñande nogas e jeeɗiɗi noon ko ñande nogas e jeegom novembre fonno tigui wonde ñawore makko ndo ko fati kay artude nde ɗon ñawore kono ɗum wattama ha talata 3 lewru décembre dartondu ndum ko ari noon numéro 97 di 27 août 2024 cour d'assises mo Bamako noon en audience publique tajno kay kanko Bakary Togola e biteɗo Soroba Madi Keita wondude biteɗo Idrissa Traoré e wondude e goɗɗo wiye Saydou Koulibaly e biteɗo Tassé Koulibaly mone mabɓe kala taƴotoma duuɓi 5 e kaso ferme tawa yiyata nangue tawi kadi ene wondi e amende 10 millions taw ko franc CFA Togola noon kanko Bakary Togola noon kanko woni principal accusé woni tigui ɓurɗo tumede kay juɗe mum ne moddi e oɗon alhaali o taƴanoma noon o yoɓa amende taw ko 7 milliards 915 mille 7 milliards 915 millions 151 mille 296 francs tawi kadi ko remboursement haaliss mo tuma omo dittino tawi kadi ene wondi e amende goɗɗo mo 2 milliards francs CFA ɗum noon ko dommage e intérêt siftinde on noon kanko Bakary Togola kanko wonno hoorejo fedde remoɓe coton woni bukki e nder leydi Mali ko kanko kadi wonno hoorejo catala bitegal APCAM woni association permanente des chambres d'agriculture du Mali ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen numima to leydi Mali jaɓɓodena ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo fati kedde robindo Afrique Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Aboubacry calmini dendagal hettiyankoɓe Ayamo TV kabaruji men ɓurtimtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko leydi Mali toon yimiyanke mabɓe biyeteɗo on wiya Traoré kañum jaggano toon to leydi kon Italie ɗum noon o wawi kon artirede toon to leydi Belgique wonno ko ñande aljumare nogas jeenayyi lewru jonal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi o wawi noon nadde toon to prison noddeteɗo on arène to Tchad ñande alkamisare nogas e jeetati lewru jonal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi jaago kala hoɗo mabɓe ko fewti kay e tawata ko gueɗe caggal leydi
wawi hono bagginde e wiide kay gartini koɓe cifodirɗo e leydi hono français ko fewti kay e ndenka ɗum noon ko caggal nde jaggal ho leydi hono français biyeteɗo hono Jean Noyel hono baro yilluno toon ɗum noon ñande alarbaare nogas jeeɗi lewru jolal ujunaje ɗen nogas nayyi ko caggal ɗum kay ɓe mbawi taƴodirde e mabɓe ngal ɗo kadi hono cifodiral nanni bi to dey ko ñande nogas jeeta lewru jolal ɓe gonno ko ngam suuɓade kay wadde wutoji mabɓe e suuɓade horejo leydi mabɓe kañum e sarɗiyankoɓe gendi mabɓe to suudu gendi mabɓe to ene wayno dey ɓe ñande alarbaare nde noon ɓe dañi caɗele kewɗe no feewi ma guila e toɓoji en hani e ŋakkede wonɗen carte taw ko gototeɗe ɗum waddu noon ɓe ɓeydi e ñalawma balɗe ɗiɗi ñalawma aljuma o ñalawma asatare o haɓe mbawa kadi yimɓe mbawa wodde kay no hannirta ni mbawa kadi wadde kay tawde ko noɓe jiɗiri ni ɗum noon ko ɗum waɗiɓe wawde artude hen ɓe mbawa kadi wadde ɗen golle ha mbawa kadi yuɓɓude ɗum noon haali Abouba ko ɗum no tonguɗen e dogre Afrique e ñalawma hannde o tawno wonno koye dande musidɗo moon Artu Mamadou Bocci gorko Massar Lo ngam weltare yawo ti gorkay mini yaya keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo hetto jande moon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa Alassane Oumar Bocca golle ma jooɗi peewi ko andudde kabaruji men e nder dogre Afrique kabaru takkusana yoni ha to galle ceerno Mamma Cissé ha to galle ceerno Amadou Tijani Kane to fonde ko taari ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno Samba Thiam to Abdallah Jeeri ko taari ɗum kabaruji men joolam jabiri kala tan ko hakkude guerre hakkude Israël e leydi e Libye armée leydi Liban armée Israël noon ɓe kolliri tiki ɓe mbaɗi bombardé nokkuji kewɗi no fewi taw ko nokkuji woni position militaire Hezbollah sara kerol hakkude mabɓe hakkude Liban e leydi Syrie ɓe kolliri noon koye ɗina nokkuji ɓen wiyeteɓe chiite en leñol wiyeteɓe chiite en ko ɗon tigui kewi rewnude armuji mumen oɗo bombardement noon mo Israël waɗi ne holliri tigui wonde sisere fe woni sifande kay dartinde fiyande hakkude leydi Liban hakkude mo Israël e wayno tan ɗum ɗon ene fenguiɗi eno fewi siftinde on noon ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru novembre sifande nde sifano eɓe dartine mbaɗa ko wiyete cessez-le feu lebbi ɗiɗi joni noon ko guerre fuɗɗi hakkude Hezbollah libanais hakkude muɗum e koninkoɓe leydi Israël tugguide en noon faade oɗo saaha joni waɗi ujunnaje 300 o neɗɗo wasɓe hen pittari men waɗi kadi kene ɓuura sappo e jeeɗiɗo neɗɗo barmuɓe hen koto leydi Palestine paɗen défense civile mo Gaza ɓe kolliri aseta hande o wonde humanitaire uji tati waɗi tigui yimɓe gollotonoɓe e ONG uji mbasi pittadi men e bombardement mo koninkoɓe walla ɓe laali diwoje Israël koninkoɓe Israël mbaɗi e mabɓe to nokku biteɗo Khan Younes noon tawe to banggue worgo leydi Palestine armée leydi Israël noon holliri tigui ɓe toɓɓi toon ko terroriste kono noon défense civile kolliri tigui wonde ko gollotoɓe ONG américaine tawi ko Palestine naɓe kañumen woni toɓɓanoɓe tato mbasi hen pittali men waɗi kadi barmuɓe e hewɓe no fewi koto leydi Pakistan paɗena oɗo saaha kala noon ɗeɗo balle kala ko tigui ko kareli leñamago kañum tawete toon e nder Pakistan tawi kadi haɓat toon ko leƴƴi ɗiɗi leñol wiyeteɓe chiite en e leñol wiyeteɓe sunnite en ɓen noon taw kamɓe foof ko nder Pakistan ɓe ndendi leydi ndi e nder balɗe sappo kareli hakkude mabɓe noon waɗi 120 neɗɗo wasɓe hen pittari men e barmuɓe ha mbayno kooce koto leydi France paɗen kasoji leydi France enen mbi
dakka yimɓe taw ko sokaɓe leydi laamu leydi France walla mbiyen justice France noon holiri tigui wonde ko leydi ndi diida faade oɗo saaha joni ɓe meeɗa heewide noɓe kewiri hikka ni ɓen taw ko sokaɓe e nder kasoji he saabu e oɗo saaha joni ɓe kolliri tigui ko naggani soka e nder kasoji he ko 6 neɗɗo woni prisonnier ɗum noon taw ko jagorgal mabɓe de la ministre mabɓe de la justice kañuma ɓayini oɗon kabaru aljuma hanki o musidɓe tedduɓe ko weli dumata ko gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon habruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassana Oumara Mbodja gorko mo Sara Ndogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on